eyi bandiraɓe on calminam aɗon beltanam ko haaletno fo haalam suhaaɓe Horkodiére fof darima hen adda ɗo ho wona gayɓoli adda ɗo wona adduɓe leɗɗe. O wi bandiraɓe on calminama, o wi omo salmina monsieur le ministre et délégation, kono kadi omo andi noon wonko adda ɗo wona gayi mehi kadi gadda ɗo. O wi gayi gaddama ɗo, dammiri gaddama ɗo, leɗɗe gaddama ɗo, kala ko adda ɗo noon eɓe toggi eɓe bindi e liɗɗi gaddama ɗo maɓe kaala noon joni joni. Ko galle ñaaɗa. O wi bandiraɓe délégation mabɓe walla équipe mabɓe o ɓe gaddi ƴettu heɓde ɗo ngaari mum ɓe bindi ko galle ñaaɗa Samba Dayi, ko ɓen gaddani Abdou Karim Sall ngaari. Toni woni wayi yiyade walla memede ɓe jeeyadi wodiri fof yo meme walla joofa ɗon ndene noon ene ngata noon ndi kam ko dansere gondi ɗo toksirde ndi mi anda jeeɗoni gondi ndi ko dansere ndi kay so voilà bandiraɓe ɗaha so wiyon ko ndiɗo ngaari mboɗeeri rewi hen ko Yero Jeeyi. O wi bandiraɓe rewi hen ko biyeteɗo Yero Jeeyi. Yero Jeeyi mo ganduɗa ko mawnu Abdou Karim Sall sehil mum kañum ne aɗen ɗum ngaari ndiɗo caɓotoɗi ɗi kucciɗo ɗo en ko ndiɗo goni ngaari ndi Yero Jeeyi addani Abdou Karim Sall e Hadja Binet Dieng e délégation mabɓe. Asat Talla addani ɗo kadi ngaari Asat Talla. O wi biyeteɗo Asat Talla, o wi addanimo ɗo ngaari ko Aïssa Talla noon ko baɗum Abdou Karim Sall, kanko woni to hôpital Wuro Sogi to, ko kanko addanimo ɗo ngaari. Diaspora Belgique gardugol Samba Yero Jeeyi ɓen kadi gaddinimo ɗo ngaari. O wi noon diaspora Belgique o e gardugol Samba Yero Jeeyi wonande noon Italie naaɓe e Hollande naaɓe e Belgique naaɓe kamɓe gaddanimo ngaari ndiya ɗaha joofa toon wonde caggal ndiya ngaari fédération ko ngaari fédération wiyon Belgique Hollande Italie Belgique won toon oyi Belgique won toon ko Haymoud Kamala e sukaɓe mum kawoy ngallan e sukaɓe mum Abou Mbeñuga Lamine Samba Ousmane Samba Sadio Mamadel ñaawel Boukari Ndiaye balle kam woto mi yejjidde Samba Yero Jeeyi e Boubou Oumar Gawlo ngaari ndi nen to Italie kadi Tidiane Fari Bodiel Italie kadi ko Tidiane Mamadou Demba Seelo kañum won toon Tidiane Fari Bodiel. Allah jarama ɓe jarama eyo yaawi doy ɗo ha janggo eɗi garan gasa taw fedde toroɓe amin malo o wi fedde toroɓe Horkodiére naaɓe gaari mabɓe nana Hamadou Kousi nana nangui e hoore nde ndiɗon gaari ko bandiraɓe ma mawniraɓe ma miñiraɓe ma toroɓe Horkodiére naaɓe kamɓe codanma ndiɗo ngaari. Oumar Mbeng addinimo ɗo kadi ngaari. O wi noon gawlo ministre gawlo joom carte grise ko kanko askinannoɗo joni joom fordo ko kanko addanma ɗo ngaari. O wi kadi ko bottari ma Siré Thiam e Fayol Gueye ɓene kadi gaddimo ɗo ngaari. O wi kadi mawne Siré Thiam e mawne Fayol Gueye o wi ɓene kadi gaddanima ngaari ɗaha nene jofode ciwri ndiya ɗaari susidede eyyi ɓaleri ndeni caggal ciwri ndi ko Siré Thiam addama e Fayol Sam Abdoul Bohar Gawlo o wi kadi sehilaɓe ma guiƴiraɓe ma ɓe ganduɗa caggal Allah e nelaɗo mum wona mabɓe hande wiyeteɓe alhaji taw ko an woni sababu e sehil ma kawoye ngallan Abdoul Gawlo Igiw kamɓe kadi codanma ngaari banggue ɓe gaddanma. Harouna Bocar Sy gandiraɗo killiguel onne kadi addinimo ɗo bandiraɓe o wi noon Harouna Bocar
oɗon gandi ko 2 casquette hande o jogii ɗo omo jogii ɗo casquette gooto kanko woni mawɗo silɓe omo arde silɓe ɓe kono wona ndin ngaari kalten ko ngaari Haruna Bocar kañum e hoore mum teddungal mum e maaɗa addanma ngaari ma bottari ndin kadi ko banggue jiiɗaka e ngaari jogorɗen haalde ndi oyi kadi so ɗum ɓenni omo ardi kadi e bandiraɓe makko miñiraɓe makko silɓe horko ƴernaɓe ɓe guittanɗa gueɗal teddungal manggal woni hakkude ma e mumen kamɓene kadi hitande foof eɓe mbaɗa ɗum yimɓe kadi ɓe gaddinima ngaari kamɓe foof délégation mabɓe nan ɗo sukaɓe mabɓe rewɓe worɓe ɓen ɗon daari eɓe kuccirema suha men gollo ICG o wi kadi ko kalluɗen joni ko en mbi Abdou Karim itti caɗele kewɗe e nder Fouta sukaɓe hewɓe gandano ne mbawi dañde ujunnaji so wona ɗanni Congo walla France mballuɗaɓe président addi liggey guittuɗa e liggey he gaddanɗaɓe mone mabɓe fof heeɓe liggey ene dawa ɗo ene jofta kamɓe noon koɓe fuutankoɓe fuutanke hay goto wawa hedde ɗum e teddungal koɓe keɓata ko heewi famde kala nde garɗa ɗo eɓe cira hen ɓe cooda teddungal ɓe gaddanma sukaɓe ɓe ƴettuɗa mballuɗa ɗumen ha liggi ICG kamɓe ndendi ɓe coodi ngaari ɓe gaddanma e ɓen ɗo henna kamɓe ICG naɓe e ɓen ɗo henna ICG naɓe poɓe kelle ICG naɓe nan ɗo ɓe mbi monsieur le ministre Allah jarama ngaari mabɓe nana Alassane Mbengue addiɗo ngaari bandiraɓe eɗen continue ha joni e gayɗi eɗen gandi mo mbiyami monsieur le maire Alassane Mbengue jaɓɓal kesel eɗen gandi ko wi ɗum eɗen gandi hol Alassane Mbengue oɗen gandi hol gonnoɗo candidat e janvier 2022 taw ko mairie Horkodiéré ko Alassane Mbengue wonno Alassane Mbengue wi monsieur le ministre ka mawnam ka babam ka sehilam ka référence am sa ari e Horkodiéré alay sago mi addanma cakkude ma Alassane Mbengue addane oɗo ngaari e ndin ɗo henna ngaari Alassane Mbengue nana merci Alassane Mbengue kañi kumi addiɗo gay ɗiɗi ndi noon bandiraɓe Samba Atoumane wi on opérateur économique mawɗo hono gañi kume addiɗo gay ɗiɗi o wi hen ngaari godiri o addani ɗum ko Hadja Binet Dieng sehil makko o gañi kume so ari galle Abdou Karim so tawi ɗon Binet hen Sadio mo hoore nde o hijirnama ɗo holto Abdou Karim woni hakke mabɓe wonde sehilaɓe o addani Binet Dieng ngaari ɗimmiri ndi o addani ɗum Abdou Karim Sall won hewɓe noon haaloɓe ɓe mbi Abdou Karim Sall kala toroɗo mo poɗɗa donc ɗon ɓurdirde yo addu ñeeño mum gadda ñeeño ma ñeeño ma ɓuuri ñeeño mum ɗum noon bandiraɓe Allah wallima a daɗi wonɓe a daɗi hono ma en ñenɓe ma daɗi subalɓe ma daɗi seɓɓe ma daɗi jeunesse ma daɗi rewɓe ma daɗi ɗum noon bandiraɓe gaño kume Allah jarama a jarama bandiraɓe liggotoɓe eaux et forêt wonɓe eaux et forêt Horkodiéré ɗo koko fecca waɗa groupe aji ɗiɗi groupe goto o liggoto ko Semme groupe goto o liggoto ko Horkodiéré dendagal yimɓe commune o ene hen wa mbiyen ni yimɓe arrondissement o nana hen kamɓene ɓe mbi ɓe gaari teddindema kono noon haade mi haalde ngaari mabɓe ma wood mo gaddumi mi fawma ɗo e terrain o yimɓeɓe jiyamo oɗo woni monsieur Faye kala hay goore mabɓe so dañi probléme dawani walla sellani omo walla ɗum poñte tawa ganda hoore ma dañani caɗele so lewru ma yi yoɓe ɗum noon monsieur Faye jarajof ngaari pépiniére mo Horkodiéré e pépiniére mo Semmi soodi gay ɗiɗi addi woni ɗiɗo gay ɗiɗi eyyi o wi ɗiɗo gay ɗiɗi min jino ko wadde gotiri kono ko gotum kamɓe liggotoɓe eaux et forêt ɓe koɓe pecci ɗiɗi ɓe liggoto ko Semme ɓe liggoto ko Horkodiéré kamɓe ɗiɗo ndendini kalis ɓe coodi ɗiɗo gay ɗiɗi gonɗi yeeso men ɓe mbi monsieur le ministre ko an ɓe teddiniri ɗum koɓe sukaɓe a walliɓe sa ari ɗo kamɓene il faut ɓe kolluma weltare mabɓe ɗum noon gay mabɓe ɗiɗi nani cakkude maɗa on jarama eaux et forêt naɓe jokke golle sukaɓe Horkodiéré naɓe ɓe ganda ƴettama kadi e hey dawji taw noon ko banggue Dakar to ƴetta mboɗo sikki on jejjitani
monsieur le ministre ari galle Alaji Mamadou Mouhtar Sall o wi sukaɓe ɓe bindirɗe yeeyannoɓe ɗo limoŋaji waɗannoɓe siras bindoɗe so Allah jaaɓi wonko ɗaminiɗi so ari mami rokko on liggey patton liggari oɗon jooɓe ko wino ko waɗi hande eɓene Dakar to eɓe dawa parc dan eɓe liggo ɓe gimmi ko Dakar direct ɓe gari ha ɗo ɓe coodi ngaari mabɓe ɓe mbi ɓe gaddana Abdou Karim Sall ɗum noon kamɓe suwaɓe parc annaɓe wonɓe Dakar emen ɗo daari e Ablaye gardugal Ablaye Balaba ngaari mabɓe nana monsieur le ministre teddugal ma sehil miñiraɓe ma ɓiɓɓe ma ɓe mbima bottari ma hirane ma nani on jarama parc annaɓe eɗen jarto diaspora France sukaɓe men wonɓe France diaspora ɗum noon eɗen dokka mawɗo Demba Coulibaly konngol o yettina konngol ngol ganduɗa ko wonɓe diaspora nelimo e monsieur le ministre Abdou Karim Sall doole diaspora France o wi doole diaspora France e kamɓe fof e kawral maɓɓe e keewal maɓɓe o wi kamɓe fof kawral maɓɓe e keewal maɓɓe Karim bisimilla wuro ngo ɓe mbi Abdou Karim Sall bisimilla ma wuro ngo Karim to jaatigui o wi Abdou Karim ka jaatigui kamɓe tawal kono noon kadi ko an tawiɓe ɗo fulɓe mbi tawaɗo e winde tawaɗo e winde kañum de jeeyi gacce ko kamɓe tawa kamɓe teddinirma ngaari o wi Abdou Karim Sall ko diaspora France teddinirma ndiɗo ngaari bisimilla ma ɓe mbi bisimilla ma e wuro ma ɓe beltanimama no feewi ɓe beltanaɗo fof ka neɗɗo kadi beltanaɗo fof ka baɗɗo fof downo ka baɗɗo fof ala ko mankinta haydara mankinani ɓe fof ne beltanima yimɓe fof ne beltanima ɗo ko ma ko yimɓe fof ne duwonoma ko maako waɗɗum mana ganduɗa hoore ma ɓuura kadi ha ɓuura yo Allah ɓurru ɗum kadi ɗo woni ɗo ha yimɓe mbawa naftorade heƴƴaji ko kadi heeƴa kala ko heƴano kadi wawa hejje Allah jarama on jarama jarama Coulibaly bandiraɓe Horkodiéré naaɓe wonɓe ɗo e nder Horkodiéré eɗen gandi kam ɗum hewani wadde no feewi heewi ko yimɓeɓe wonɓe ɗo e Horkodiéré ɓe woni hen wonɓe Congo woni hen wonɓe France woni fof nodda diaspora mum nelda ɗum cooda gadda Horkodiéré naaɓe mbaɗa représenté kono e ngol lawol Horkodiéré naaɓe jaɓani ɗum wonɓe ɗo e Horkodiéré ne jooɗi ɓe mbi kamɓene ɓe mbaɗan ɓe ndendinan ɓe ndendini ɓe coodi gayi ɗi ɓe gaddanma monsieur le ministre gayi ma ɗiɗi nana ko Horkodiéré naaɓe wonɓe ɗo ɓe jayani hay nokku ko ɓen coodanma gayi ɗi eɗen dokka mawɗo Demba Labbo kadi yettinogol ɗon konngol a ittiɗo crise won galleji gonɗo galleji ɗo gonno ɗo mbaali ngala to mbaali goto fof nene fiya birikaji mum goto fof hande nene fiya birikaji mum yalla jettananam jettamo emin jetta Allah min jettuma e gayi ɗiɗi coodaɗi ɗi woy ɗiɗo gayi ɗiɗi Horkodiéré naaɓe coodi mbi ɓe pattirma ɓe mbi ɓe pattirma hiranma e bottari ma hirande ma e bottari ma délégation ma non nden no mbawnaɓe an e délégation ma mbawnaɓe mbi ɗumen bisimilla mumen jeewo men mo hiitaka o o wi kadi jeewo men mo hiitaka o ko wonno fof ɓamtima kala ɗo wonno ɓamtima ko oɗo wiyanno ko mana ndinno Fatimata Binta mana mbawo o wi yeru jeego wiyatamo Fatimata Binta mbaw o Fatimata Binta kadi o Horkodiéré wi ne laaɓi kadi ko Fatimata Binta Horkodiéré kadi nana ɗum jetti mana ndinno mawɓe wonɓe ɗo ɓe o wi ɓe jetti Allah ɓe jetti mawɓe wonɓe ɗo ɓe kadi génération ɓe jetta jeunesse gonɗo ɗo o kadi jetta ko mana ardi amin wonɓe ɗo ɓe o wi ɓe jetta ardi mabɓe wonɓe ɗo ɓe président Demba Diobel o wi président Demba Diobel kelle mon kelle mon kelle mon enen fof eɗen gandi Haroun Thiam o wi enen fof eɗen gandi Harouna Thiam nde mana nde darino ɗo nde darde kadi nde dari ɗo nde eɗen jogui kadi leader uji Kajjel Dia o wi eɗen jogui kadi leader uji men waɓe no Kajjel Dia en mana lamɗo ɓi lamɗo o wi kadi ko lamɗo ɓi lamɗo eɗen gandi kadi mana ndinno oɗo Sall Hawayero Sall Hawayero Sall o wi Hawayero Sall kadi eɗen gandi ɗum gardi ko mum mana joɗum Pol Touba o wi ko joɗom Poli Touba eɗen alhamdulillah ɗe jetta o wi eɗen jetta Allah no feewi eɗen jogui biriji rewɓe woɗɓe o fof wi eɗen jogui mbiruji worɓe eɗen jogui mbiruji rewɓe Karim o wi Abdou Karim mbiyata ka ɓiɗɗo Basor min mbiyatma ka ɓiɗɗo basorɗo Sénégal fof basorɗo Sénégal fof basorɗo mananne Fouta fof basorɗo Fouta fof o wi eɗen payi joni e diaspora Congo bandiraɓe men wonɓe Congo kamɓene kadi ɓe gaddanima monsieur le ministre ngaarima bottari ɓe gaari jooleri Dia woyi ndiye ngaari jooleri gonɗi hakkude ndi ɓurɗi towde ndi ndi woni manan gaari Congo naɓe oyi ko ndin woni ngaari Congo naaɓe ko Congo fof no fotiri oyi ko Congo fof no fotiri Brazza e Ponti Noir Brazzaville naaɓe e Pointe Noire naaɓe ɓe gaddama bottari maɓe kamɓe gaddanma bottari ma ɓe mbiya bisimilla ma
ɓe mbaɗi koɓe gowi wadde ɓe mbaɗi kadi koɓe gowi wadde ko kadi ko golle ma joɓeteɗo golle ma ɓole joɓeteɗo en min mbaɗen essayé kono min mbawa yobtude o wi min essayé tan kono min mbawa jaɓɓama e Windere TV caggal nde jebɗa ha parɗa wat partage mbaɗa like Windere TV ha yeeso ko lawol